bunyi jumum. Wapi bayu, wapi kerjumu ada kapumum. Jadi lo ini ko yepce, ini ko andu ko hante ko hodi. Yimbe musa darale, musa yanga tau. Bajirabe. Bajirabe babja mo ipala kaula natsina nam. Bajirabe enekero babja mbai. Ovi. Assalamu alaikum wa rahmatullah salminamu islam. Gorfo salmin dum inda mu ya chodo mu. Babja mama wi bandirabe. Pamen. Owe chime garal men. Enen kolinabe. Owe chime garal men. Enen suolnabe. Owe chime garal kala kondo doi komine. Gattu dai sabu. Wala kolinabe kopun haji mu mari chodo do fari sabu. Ovi ono chodi wena yebu, oyi kora ma bifo likundre mudu, ala ma be mo andali illa sadu sadu anono andimo o andi kadi be garjuna be ovi ma bismillah ma ala ma be mo likundre ani. Ovi o anna ma sadu kora nono nani kolle ma, oyi kolle ma na hauri, ovi no wano ko ati no fo andi kolle ma. Ovi kanko tema mainon. Ovi kanko fubino AFP ayam koli. Ovi kanko fubino AFP ayam koli. Ovi owele chino na koral mahan. Ovi no wanda be wanda be fuf cheri swal sadu kanko ima be mamoni diri. Oyi num taki onan fok ebe moji ndiri aano moji ndiri rema oyi kuno taku santayiro oyi hewani oma jodo e laddi haa oro saha oya haani muro kora nonu haan jari num oya la jari nimu num oyi abismama non abismama no fem bebe chima ya kaminanan nogo Ovi kali berpundi wujud gilumar. Bismillah ma kerusul sahron jarama. Bandirabe pukine babja mumbai kelle ya Allah curuk burama. Semua berkali nelayan mulu. Bandirabe sahpli carte empire e amajer kumba. Amajer kumba doka amajer kelle. Amajer kusabela paral. Ami curuk madal. Oh, Kau dah ada orang yang berpanggilan mereka, kau dah ada bijita mak, ini bijita. Nenon bimulo kamu ini, bimulo kamu ini, bimulo turun kita. To, so Allah jadi to anak harok kac, so Allah jadi anak harok kac. Kita ada orang boxer, jangan jangan hai boxer kamu, yo Allah wakil, vide boxer ya. Negara yang kalian ni persegi posnya, bersurat pun posnya, kalau bulu, dengan kepentingan dia politik, politik, dia orang tu semua dulu bulu, politik, mana sarat gam pegang ni gam poli, contoh, negara ini, wanita wanita gam poli, ilmuan mana gam poli, yang dia mahu berpuja men awal ilmuan. Ilyan hip awalnya tu semulu, tujuh menyayi. Sehingga, waktu ayam beli dia mari, ku adi fok, adi nyandar, mina mamin, kau min Allah wajib kau yang nama, Allah wajib kau yang kainah, Allah wajib kau yang awal. Enak fok orang kau jadi kain.
And I tell you this, when I got out of my room, when you have it, when I do, go back to you when you have it. When you have to go down your mouth, then I'm out, then I'm out, then I'm out. I say, God, I'm out. Now, boy, what are you? It's just you, man. Thank you for the man. And for the man. Come on. Because something I do know to remove it. Remove it, what the importer? Remove it. Say, you don't want to want to fuck back. Now, I'm going to give you. Just pull. Let the men, let the men, let the course.
Thank you.
saadu sambaka ko dum wonno ko jorginan ko kaalan non so ko tawi won ko feewani hen ko neddo won mo timmani so tawi ko feewi hen ko so Allah ummi min salmini on bandiraaɓe eɗen dokku konngol analite jabba toroɗo ganduɗo o faani ho ganduɗo haani ho oɗo ko wirgo ñiiwo oɗo ko ndungo ala gaño oɗo ko debbo toroɗo moƴƴo actrice acteure développement momin gandi neɗɗagal mum momin kolliɗimago mum momin gandi haqqilantagal muɗum hayda tuma jokko amin mbima vous avez la parole. Salamu aleykum on kaw balam salminiɓe jurimago weltanimaɓe yim kadi ko jarallay nak woni jam fo yaro ko an guri mi salmini délégation Sadou Sambaka e gardogol jagata Baydy Moore Ibrahima Gago mi salmini kadi mawnam sehilam liggodiɗam Salimatou Diop mi salmini dendagal ko woni ɗo ko foof e guiƴam kadi sehilam ene wayno ɗen mbawi wiide leader men gonɗo ɗo Wuro Siré mi wima kadi Binta Dia mi salminima jurimama mi salmini kaw Mathiar joɗaniɗo to Agnam Thioday caɗiɗo yaware mo ganduɗa jaɓani yaware Boso e hay ñalawma goto ɗum noon mi wiwan bisimilla moɗon ko wona ɗum ko onon Agnam goninaɓe mi sikku soɗen mbiyanno on dañani gueɗal kala hitande en yi parti gonɗo ɗo o ko dusowo tan mbeɗa kamɓe ɓe kandani adjoint maire mo dokkeɗen o mbeɗa kamɓe ɓe kandani o conseil mbeɗa kamɓe ɓe kandani conseil départemental kono foto meeɗa yiide wiye président suɓima maire uji gonɗo ɗi yo gontu adjoint ji ɗi yo gontu conseil départemental yo gontu conseil départemental noon min jaɓrama ɗum saabu on ala bina mo ala bina noon ene woni e pouvoir hande fonno wonde communication makko ko bilan kono wona wadde critique saabu wadde critique jeyi ɗum ko opposant kanko ko conseil départemental départemental o fof ne fotiri e département o fof ne fotiri ene fada kon fonde o ummoto o waɗano yimɓe maram naaɓe owo ha hoore fonde 10 commune mo yimɓeɓe deskimo duuɓi jeeɗiɗo o holko gollani éducation holko waɗe élémentaire holko waɗe kansu foti holko waɗe collège holko waɗe lycée emin cabbi bila makko ɗum ko Amad Djibril Diallo jeeyi ɗum mbiyanmo ko Hadia Coumba Dio wimo ene sohli bila département o tukki oogo ha wiyanma ɗo woni hoore fonde mi salmini délégation jibisi garɗo ɗo e gardugol Mahamadou e gardugol Siré Diallo responsable makko ɓinguelam sehilam iɗel minam mi salminima e responsable moon gardiɗo moon o Mahamadou mi salminima mima kadi bisimilla maaɗa présence moɗon ɗo henna ene weli min kadi ene yooɗi min saabu jiɗon ko changement message mo jiɗon ɓennindo ene ñaaga Allah yo Allah ɓennin ɗum enen kala e julɓe ko wona ɗum ko onon ɓiɓɓe Agnam goninaɓe eɗen jogui leydi eɗen mbawi remanede guese liɗɗi eɗen mbawi remanede guese maaro eɗen mbawi remanede lijum Sadou Ka addi ko 9 point mo ganduɗa ene yaadi e jamano o étudiant so dañi bac walle daña bourse jangoya caggal leydi hande yimɓe goni koye jamano technologie o jangga karalleje guese o arta ɗo e leydi he o arta ɗo e département he o arta ɗo e commune des Agnam o liggano en o nawra en yesso guila e médecine hayo haya ko faade agriculture ko ɗum hande jogui jawdi aduna caggal cellal eɗen gandirawi hen ko ñamde sa sellide sa ñamani mi suppa ñawat eyyi ɗum kadi mbiyon emin cohli ɗum Sadou Sambaka emin gandinana e programme ma emin mbanma on yobbanti emin jiiɗi mbaɗa étudiant ji ɗi mbaɗaɓe programme ma no feewi kamɓe goni yakare janggo eɗen gandi kadi jangde ne duusi so ɓiɗɗo duusara yummum guila seeyi ha wiyanma ɗo woni université ha dane tokkere pittugol tali mi sikkude wona ɗum yimɓeɓe codir kaye je mi woni ene woodi wala waɗani ene woodi min jiiɗi kay ko gonon doctorat ji min jiiɗi kay ko gonon directeur uji min jiiɗi ko gonon ministre uji nafon diwan o nafon département o ko ɗum woni yakare men janggo min ñaago Allah yo Allah newnu ko wona ɗum ko babiraɓe Agnam golinaɓe mawɓe Agnam goli rewɓe Agnam goli min Hadia Coumba Diop mi weltinima Allah mi weltinima on guila 3 heures oɗon goni ɗo oɗon faaɗi Sadou Sambaka on jii Sadou Sambaka so en jii emin goni opposant 2012 ha joni o programme makko fewani so programme makko fewno min goni opposant 2012
jaadam ko galé far gattum ko minuit jam wala min gattum ko 3 heures du matin wala ko ton bal min gattum ko suba dimo far yassu dum ni yaade wala ngadi dimo jeyaadu e min ne kadi dum ne kadi gitene mi cippuñu mon message goddo mo min biyaano saadu samba kala 23 so Allah jami e min jidi itude 100% mo wi e bosso yo la laabe cher min en biyaani mo min de zanyam de min bima ko daabi ha hor fonde farba jegaaz min jidi ko daabi ha hor fonde farba jegaaz do system o sansu programme o sansa message o ben president anda won ko musi population yimbe tati o premier mandat tati mo deuxième mandat so local ari won ko nayi mo en min mi yim maire mo ala simisaaji yimbe muru borno ko simisaaji makki sal ko nayi makki sal local bandiraabe julbe dum na ko min wor fonde ko kanko min wadi on won yo fonde sukaabe jangube ha premier wala 3ème haadi don e min jogi yaabe ha seconde haadi don ko en jeppinde mumen en jidi wallede formation kessa tawde en jidi jeesu mumen baa wurde koy mumen wura bibbe mumen wona avenir jangu wona yaakaari jangu hande wona diplome tan liggoro e leydi he haybe nyangaani taraani en jogi entreprise aji en liggo e min jidi walla sukaabe rewbe e formation mawbe rewbe e min jidi walla dumen e financement min biya on kadi kalif man Allah so Allah hawri ni yen e makka so Allah jabi e min nelma e ane bayo rouge ma e mawbe ma won miskinabe wonbe do hande makka ko mo wawa ndaw do horebu wona liggira hebe ala tare bandiraabe julbe miskinabe le poli wallede kanyi be ndaja nyuro rasul wona liggira hebe ala tare France ala hebe salaire ma awa haji non hore ma ko farba hokkan ma dum kadi min jidi change na min dum sala rokka biya di makka rokka miskinabe ala be kadi tanjuro ya kadi jawmi taske walla gudinaaji sappo juude taske handi koye miskino Allah kono handani kay e jam salaire e min gandi aɗa wawi yettitade population aɗa jogui finnu aɗa jogui gandal mum aɗa jogui bayeruji mum saabu sa yi min mbaɗi randi min mbaɗema coalition e min gandi ko yakare mawni min jogema e min mbima ya wat miskineɓe sorale sukaɓe to kosɓe nanɗo jangga jinnaku men ngala doole ummade goli jaaha lycée Agnam passe ba fof tender temedɗiɗi walla cilañ o suba fo temedere temedɗi min ngala bisuji ɗum ko ligge maire wonno wono tawde maire wi ko maire o liggaji te kala jaaɗo addani kayi mum juɗɗu yoɓat ko temedere kala ko wiya wiya ko kaalu sam toro ko bandi hen maire o kam ala ko wawi dañde e min jiɗi bisuji sukaɓe kadi dañoɓe dañdiroje mballa min hen yaade cilañ no muusi yaade Agnam no muusi mballa sukaɓe bisuji ummade hoore fonde walla wiyanma asde ballal haɗo woni cilañ min jangoɓe toon yoɓoɓe taw ganda goni koye privé ji jangde mumen public goni jinnaku men ngala doole emin jiɗi kadi mbaɗa hen jungoma aduna o wawa yaade caggal jangde nde ɓeydaki aduna o wawa yaade caggal ndeemaka ɓeydaki ndeemaka so Allah jaɓi mamin lijil leydi taw ko gondi e titre foncier amen min mbaɗa e juuɗema gollanɗami emin gandi ene jeeya e programme ma rewɓe miskineɓe Allah emin jiɗi jaccirɗade men sukaɓe formation aji moƴƴiɗi no mbirumami ni haalaka ɗeɗi juuɗe kono tawɗa minen ko min gone caɗele guila Abdoulaye wadde yani min jiyani martaba min jiyani avancement alay saago haalaka heewat caɗele amin ne keewi emin jogui teemedere capanɗe joyyi saɗede saabu minen mairi o haydara liggal wiyeɗen ko kaalu sam porok te sa yeehi mairi aɗa yooɓa pinte temedere kala gaɗoyɗo extré mum yoɓata ko temedere mbaɗanɗa e fadde mbiyeɗa artuye maire ala ɗo walla yoɓ jakarta simminan ma hayso gaɗoyɗa ko résidence ma jeeɓa temedere jakarta wiye artuye maire o woni ko galle mum maire kay foti wonde koye bure mum kono artuye maire wonde galle muɗum sa arima luwa jakarta aduna e ma minen min jiɗi ko lamminde momin pinata e min jiiya ɗum ene yiyamin so min dañi caɗele amen min kalana ɗum so min dañi ko metti amen min gandi ɗum ko minen mbanno ɗum ɗo min gecci ɗum kanko ko yimɓeɓe mbannoma min kam mi meeɗa waddem saabu mi meeɗa wota ndem nde wonnoon mboɗa andi vision makko haadi tan koye sima e soode teere e maade étage e wadde e gogol ko ɗon vision makko haadi ɗon bila makko haadi min de min duspaɗe ƴeɗi meeɗa weddade ko kartal kono wotanomom ɓe gande bonno gokku yakar ko tasi yakar hay goho hoto yiyani nafoore mabɓe e diwani he guitten ko ɗo ko enen mbannomo guitten ko yimɓe lamminteneɗɗo so Allah jaɓi le 23 bulletin o watte ko laabi ɗiɗi conseil départemental ko Ibrahima Agne on mbaɗɗen toon on woni yakare men janggo on woni conseil président département
Kanjuga hormat.
jogiido komin paami pammino amen kadi bollowo amen laawol laabtugol min dañi ɗum hannde woni sar sammo ka eeyi ɗum ɗon noon banndiraaɓe alaa sago yimɓe kaala mi yiɗi waɗandemo soomo ngannduɗa hoore ma tawa ko feewna haa feewi hawri noon komi sellaani ɗum tagi noon ittata noon alaa sago yimɓeɓe keɗoo soo seeɗa hastinno ko ñande wonde inchallahu rabbi ma goɗɗum e goɗɗum ara kadi inchallahu rabbi eɗen e caggal saaru sammo tan inchallahu rabbi ma yimɓe kala ceeɗo kadi aañama wa développement so tawi on tottaama programmation fof nan ɗo denndaangal leyro o yo ar ƴetta ngannden funti ala hen saadu sokaɓene galma mawɓe ne jaaba saadu sokaɓene galma mawɓe ne jaaba saadu saadu ko jam saadu jarama allah jarama inchallahu rabbi soo feere momin garema heɗomi cappoɗaaɓe seeɗa momin garema min dokkuma komoɗo ɗiɗi inchallahu jurora paaɗen jooɗi koye hajja salamatu dow hajja salamatu dow feere ɓe mbi yomin dokke kongol ko feere fejooro o wi o salmini délégation ummina ayam ɓe o wi o salmini goli o salmini boosere o wi ko haalata ɓe ko fof o wi hono babdam mbaye e mawni ko ahmad thiam ahmad diop kaali ahmadou ko haali ko affaire ndemata ɗum tan wone hakkillaji mabɓe o wi koɓe immigréji kono noon hakke cicci ɓe garti artirɓe ko ndemal ɓe ndemat ɓe gaynat ɗum ɗon noon saatu eɓe ñaagima bange so allah jaabi a ƴetti mairie o yo won priorité ma gueɗeli me ngel kanko ko dusijunaajo ko haalen golinaajo kono ɓuri wonde ko jeeyi toono jibina ɗono mawni eɓe jiɗi so allah jaaɓi woɗe leyde ɗo laawol haa dusiji gudorone wiyede ɓe ndewoye aynam ɓe paya beele ɓe paaɗe dusuji ɗum wona laawol te wuro maɓɓe ko dusuji dusuji ko aynam golinaaɓe goni toon yimɓe aroɗon ɓe fof ko koye maɓɓe jeeya eɓe jiɗi toppiroɗaaɓe dañe jom wuro maɓɓe ɓe gitte amo ɓe gitte amo ɗum tan ɓe ñaagima eɓe ñaagima noon goɗɗum e goɗɗum affaire ndema ha e gaynaako eɓe jiɗi griage uji so tawi a remi ala griage ala griage dawde bonnantuma o wi ɗum ɗon bewde so bonninima boñaani so ɗum ɓenni onon ayam golinaaɓe on jii ko farma ono ɗo o koɓe mbaɗa ɗo o o wi farma aran nangiri yimɓe ko gertore gitte ɗum haa laaɓa soɗon mbaawi gitton ɗum ɗum ɗon ene lene haalluji maɓɓe o wi koɓe gaddata o hayson ñaamiyata goto neeɓe soɓe totti on ñaame son naati goto nde sadou samba ka abdoulmat dem balle samba abdoul doubra sum joodi oɗo pilte woni puccu bi oɗo woni puccu bi o worte communal e départemental laaɓi ɗiɗo wotte aller retour hono délégation du sinaɓe nan ɗo kamɓe koɓe totti kongol ɗum noon omo welte mabɓe e garagal mabɓe allah jarama on jarama dusiti jarama goli jarama
bandiraɓe haalama feewi yooɗi jooni eɗen totta nden Salomara Diogo konngol anani jeey ɗo e aañam goli Salomata Diogo kala dokkuɗen konngol liidude o haali liidude hannde en gari e goli ko même délégation enen peccir ɗon délégation ŋaji ɗi eɗen totta Salomata Diogo konngol vous avez la parole gonga de aljuma tokara aljuma salifa aljuma djiba aljuma ousmane aljuma salifa aljuma djibi samba salifa parti salifa silemani salif boubou samba djoubou demba boubou demba djoubou abdoulaye demba aboubakr demba salmata demba farimata demba abdoulaye demba wita yeur djob wita kona kuti bamma kono wustire wonano wima modjo modjo cilo misa maremel dele cilo misa maydo maremel galle ndjaybe ka tan dele tuni maydo dele ama jalek mermel jalek amudu jalek daoudou jalek korkel jalek cilo jalek abdul jalek habs jalek mermel jalek djoune maydou mayram nisa maryam rabi maryam korkel maryam e penda maryam nisa djibili cilo nisa ya nisa kumba nisa samba nisa yalo nisa gete nisa e djibi nisa cilo nisa wite dogi malano jam nena mada ma am ta tan je moddi musa malade gorro wano ko galle fedoro ko fu jibil hamma de meren ti hamma de jibina haruna hamma rek hamma yoro hamma dad hamma haruna hamma jibina hamma de haruna ti haruna fe haruna hamma de haruna ti mamba dama samba ti haruna ti samba de on wita dama yaw e salim tan e samba damro ti tan ba ajara an ko jibama bidi yima ni bidi yima ko buri ni an woni salma bi jop mo anam nabe ngandi mo poso ya andi an woni mala jino banum taba karim mais wat ne putna nga wala joni ara do joni jaro bay ne do joni ibrahim ka ko do joni bay be ne do joni acina hamu fana karim fo dari mo ndar fo joni mo ndodde ala tan data ay an woni banum to ko sani day on woni pal pa ngana jom mi jibal ma alda lambar ma ngay fay fala putu sa ngari do e boli re ko kali mi salmi ko mo job ko hal ko fo ko gongote joben den non peccor do woni ay goli e be bayi fiide kono non e bayi mana durno lamin jaram bala beng ko kalam ko ba buri ko andu dum de a'udhu billahi minal farbar rajim a'udhu billahi minal farbar rajim a'udhu billahi minal farbar rajim eden tawlo isa so tawi ada dawa al musa day setade e farba ko setade joodi banda men ko kala men farba ko wona sodde wona fefde woni nedda setade ko pinar subaha nyaha campagne jaada e dal delegation maana ko alla jogi ko alla wadan alla wani modi gusti do delegation maana so tawi ka nedda sa fina donc ta campagne tawi ka nedd sa fina do ta campagne a fina kay bala dela bala sioma lutuda galle mum men nyal dal tawdi mum den ni wujinga mara ko wana ko tinna campagne ala bala bolbe mum bay mum tagi kala ni min pini min ni min biya mum bala ni min ni bala bala ni sunu ben ni anyam gol ko halte no sotto ni ngay ni hande o kala de ko wote bidal ko farba dagage bilal ko farba yoya bilal ko farba yo woddoy yo farba woddoy farba wi wonde meeri anyam wona jiwo sahana jame o kanko wi de wona minen bi kono sa tabi a serani meeri meeri yetti kaaji weddi maama bi ma seram ko saaru ma tammi so tawi ka di mar ko rokku dalu so di mo nyaaga ma gande o dakal ko dem galal lay dulal mu wi ande ko bokum dal dum yak so ngewi gila farba jodi ha joni ko ko bonni tan wadi kono wana ko fewmi won mi be non farba ala ko wadi min bimi ala farba wadi ha yimi o wadi ha yimi kala kala bonan no farba wadi so selu ni jom galleji selu debbo e jom galleji selu bibi yumma dim se fil mie reñe hande galle di men fof far ko fusi tawa kadi ko fusi dum ko jarani
sino ko ko jarno tan yimbe biere jari ko na jarani jaa nyalla e galla farba mbala e galla farba adu ju sudu ma roppi ci ko na far roppi asen mbala ton ha salatu latta gokko ma wi ma yaa mi sel mo taw ko tema de pecci da dum ene do den kemme ne hol ko da fanu ma kali sumo bonna ron hege anya jus fa akuri tuma ko mi ko nando pewani laaji men pewani ndiyam hande ko ndiyam baddan kalter jaraten so tawi farbani yidi anan ko gongay mudum so jetti foras mo ganduda le wari nawde hokkude ha tilo ndiyam on andi anan nabe jaran hande ko ndiyam kalter yo fonno jetti ko foras o tok dum anan nabe ko no so tudum koy dal galle ma bilon goli ala kura won hen ala kura pisko wadi ko beeda kala mo wanda ne ko ala ko tanya transform mo wadi galle makko en wawi hukkude anyam fof hande so kura kuppi galle kar ko kuppata pisko transform on nana galle makko hande tottude anyam nabe tawi mo anyam nabe ni goddi bu anyam nabe kala suko gondo do bac plus 2 bac plus 3 maîtrise licence a andi ko ndanja sa ari farba handi makko sikkude bunninaade hel tebinaade ɗum wona ko farba handini en walla boomo wonna gardini o ƴette avenir ma o tayla bandiji tawma ɗon so mbaɗima son piima ana a ha ko yumma wasata bamma waɗa ton gamma andi no kala en yawan gardini e hay laaɓi a waɗa ko botorise ya jogode hay sawra jogotako ɗum woni ɗin ɗigi yaadi farba hokkata kala ko ɓuuri hen musa o hokkatɓe liggey gol fo yoɓe camanɗe jogom ujunere so lewru maayi ko kanko kestuto o fecce o toñete camanɗe ujunere o feeji posno ko noga so hokkuɗume wiya nabtu balle moɗon on gandi kay farba liggaldu ɗon wona koye mon liggaldu ɗon ngare farba hande ala jodɗo ala jontaɗo ala gala ala gando ala chef de village ala imam mo farba mo gom teddine nder aña on ala ala mo teddine ala mo honni ala mo honki gueɗal ndeke so tawi en jeewi enen fo allah walli min minen pds naɓe mi salmini passage dendagal pds naɓe wonɓe ɗo kala pds naɓe gonɗo ɗo e golli mi salmini ɗum mbiɗa salmina banan gorko yunus ɓuño sadou sambaka ko haaju nangui mo kono inchallah londima taw kono ɗo mi wawata kadi ɓenni tan mi salminade hammadou sila gaajo meɗɗam sehilam giɗam mo gurtumi e mbiɗa ñaagui allah no kayne ɓe min maydata gilli gongala e gonga wona cakani aywa farba so tawi enen foof en jiidi minen ɗe minmi habbayde nden hay goto yiyani mais tano pds naɓe ko haa so reji jiiɗa farba kono bamam ne mbiyan ɗon allah holli goto yo holli ɗum sappo e nayo ɓe jiida wuuro ko allah holliɗo mbiɗa farba ko wono fangamen o mbaɗi de couvrir hono fon gandi ko haade on woppude farba holko farba jogini on koko kumɓe joomi kon hokko ɗujunaji sapa tewa million ngaji sappo pecce wuuro so fecci million ngaji sappo e kaba ɓe pindira laɓɓe maaya e cette galle jumen koɓe miñira mumene ma wurtamoen ɗen million ngaji sappo ko nabbat million ngaji sappo so ala goni ko nabbat kala pecci daba jogue ha jabantan maaroji o tawi goni kene ñaama maaro nde goni ñaamata maaro nden mbiyen kanko ñaamani maaro walla so ñaami maaro koye galle janat nde goni ñaamata maaro nde nden farba samba on ñaamani maaro wala so ñaami maaro koye galleji jagañum gonno on so addi hande maaro wi wonde yoɓe ke horoɓe ke ɗum fotano wurtayi bo mbimi gartiɗen o paye men ndimagu meɗen ene galɗe gartiren ɗum neɗɗo basal wawa hadde neɗɗo wondi dimo rafi hatta neɗɗo wondi dimo neɗɗo ne wasa hunde foof e gurga mum dañca ha heddi ndimagu muɗum farba gom jarane ɗen bonne ndimagu meɗen million ngaji farba jarane ɗum ɗum noon gartiren hakkillaji e paye meɗen oɗon sadou sambaka ari addi koye programme muɗum ko programme kadi mo jiɗɗen mo coniɗen donkuɗen defde mi tawaka ɓe mbi fenani tuɓi komi nani kono on kaaɗo wi ɓe mbaɗi délégation ɓe gurmi dande maayo ɓe ngari ɓe tawi farba kon galle mum ɓe mbiɓe farba mbiɗa kodin remoɓe min jiɗi ko wallede machine ngaji min jiɗi ko wallede e griyage farɓe wiɓe min ndema ala e projet am ala e programme
en bi ko kanko mi non ndama lay program makko do fodi ko do fodi gesa jogi gilay dakar ha yami fuda do fodi gesa farba ko jogi ndas ko fa fi en koran o wi ko de ko wanan do wara program makko dama anya na do ko na program makko wanan de ko kay ko na rema ko mo jogi gesa ko mo jogi farman ko wana kanko woni mo wado wadal woni ko wadal ko fa anya na de kono handal foto bas naaji farko saad naaji en der daade may hay machine ecography nyadaw nan machine ecography ne ko nyane en o farko fini rondi machine naaji to baaji depuis 2014 ha 2022 rondi tawani daade mayan ko ko yetti ko son son du dieu bobo ardi kala bandirabe moridi njaafo ban kam seeda ne ngandi en dañi do occasion nanana horeba en ngarino do en mbaɗi duwaw tono noon kadi sikki ala son ngari do hande en jettito caggal seeɗa en dañi ɗo bandiraɓe wondunoɓe meɗen en gollidu men kadi ko yiɗɗo meɗen Allah waɗi haajande emu men so pirtani limtiɗɗe limtinde ɗum noon sen gari ha ɗo en ciftoranɓe beccen seeɗa mbaɗanenɓe ko cuuɓoto ɗum mbiyata ko inminde silence kono mbaɗanenɓe fatiha e salatul fatiha fatiha mo neɗɗo wawi foof diwnoɓe yo Allah waɗɗo yurmen muɗum yo Allah yurmo ɓe yaato bandiraɓe añam pori naat wonde wonam puɗɗor somi ko accami jooɗo a jarama a weltini min yo Allah weltini kadi emin jiima kadi bandiraɓe añam pori naaɓe assalamu alaikum bandiraɓe amin golnaɓe assalamu alaikum bandiraɓe assalamu alaikum bandiraɓe amin golnaɓe on calminama goto foof ɗum o yettode mum en calmina jomiro amin gol kono noon enen calmina ñamaji mamin gol en calmina jeunesse amin goli debbaheene gorko suba e mawɗon calmina eyi weltare no fewi noon joɗade men ɗo walla arde men ɗo ardude coalition buntubi coalition dendiɗo parti ji kewɗi ɗo mouvement ji kewɗi gam ɓamtare añam ɗum noon emin kollowon tan minen ɗumminen tan to développement développement noon yahatato ndema ala yahatato gaynako woodani kono yahatato awo woodani kono développement kon yahatato cellal kadi falli tawani ɗum tagi noon hande en kewata ko kalɗen saabu ɗum ko fonno haalede ko fof haalama haalluɓe tan e yona saabu ɗum min foof ko min gootum goto emen fo goto e ɗo e wonɓeɗo ɓe foof hayno min tawino en mbaylomtani men e kongol ɗum ɗum noon no wawa won mbinɗo naane h
halino lusuji nangu dum ara yoto lusuji e gondo gondo ko kambe woni ron kambe non ton dum non en joga programme ni ya hen programme woni dino idi hen ko yon nangu onon ayon gori dare hay son sala ni doniyas dum ngal non tanen ni doniyas ko non ngal ni tanen oro won nan dos Allah jabi wala campagne wala kadi promesse electorale so Allah jabi eren gandi ken yo hono musuji musuji programme tokas de santé min kemi programme wuro nan do jodi so Allah jabi inshallah Allah tasfaatu so nakki bi musuji ay do boli bi ay do ay do bi so haali musuji musu borom belto sabudo gondodo ko tan andi ko mon to to bangé jaba woron gadi dum sall gadi sunu jettino wala ma ko mele ma dum sall gadi ko programme ha do do gori ko wa so ayi to gol to esay mi jël de santé mi haali dum jibi sa dum to so koy mio mo sala demi do kala ko min baawi ma mbat e mi tiyede santé dum min tabra ha election ko fa election so le wiya sa wudu dum bi on tare so cellal tawa ko parwa gas do ko ngam mi tiyede santé ko ballal mawgal e diwa non mi tiyede santé o sala jeni ko mami bat dole am no putu mo sala ni ko rayna hayle so ben dum do ko wona do jodi sala ni jogir dum mo ma no do do yero ma yero no mi bat dum sala ni on ngam mi ambe yero wolde e wono ko ay so era don don projet ja kewi projet de jeune nando projet agriculture formation professionnelle nando financement financement nando aménagement nando hor ma yene trois halan don dum salle de vie vite rado on a ngam gori nabe ñen jogi ni on thème directeur nga ayam gori mo ngi demontant pendant 2 ans ñu ngi ni aménagement de 100 hectares, thème directeur sur les élus. Mami Nemanon Doum, Mami Koukou Naout. Doum Iri, Mami Nemanon Doum, Mami Bigi Garen Doum. Et le hélité non. Avant Arène Mitawa Lindien. Avant Arène Mitawa Lindien. Anne Koumi Nandion. Léidi, Nadine Min Léidi. Minna Rahoukir Léidi Sabou, Chua Lama Toto. Kono so Allah jibi kono saison mo paade son gaddi ni min leydi mamin badan en aménagement 100 hectares daadu do garanti duubi didi min demon on min tokko on awti kono ko mi paamin heddi koy ayen buri 100 hectares o mamin baddu hen mini forage mo ganna horma ana yaa kon onon onon gandi emin gandi ko chalere mo dum gondo on don dole yasan ene yonon no ene wayno ko tari ko dum dum ma ndusuti haa ko tari anan ko so Allah jabi mara ko ko dum mara wasa foran partage mere foras mo ganda horma dum na sudu salaire so Allah jabi sa ko tan min da bulo min foras min da nana ya nun kura min kebali la mo min ko kiro kura min da no don tole min ma tole yen ko soler bela da son tan tole tole di ka ka do projet ko do fa do ho gendi o wana projet tan do to ho hala ko bela ni wala ko hala ha be yibbe so na la ko no
bandiraaɓe wonɓe heddi ha heewi wawi gasnude ɗum tan ɓole 23 janvier haydu min kaalani won haalde ɗo haalanani min jiiɗa jabade e ɗum wawi en wannude ɗum tan ɓole 23 janvier allah hokkin mairi o komin limani on ɗon ko foof onon gandi emin mbawno wiide gacca ha mairi o ara kono noon emin gandi on ɗon ko mboyo moɗon kadi ko mboɗi amen ɗum tagui min kaala noon kadi ganda fo enen gondi ɗum noon allah jarama on jarama min beltinima allah min beltini noon kadi wewnoma añon goli somin garimi tawata ɗon hay goto wewnoma añon goli wonmi ɗoɓe pirtani haydara kono noon ɓe punti koye ma kikiɗa hande o holliri ɗum min jogui hen komin jogui tan sunu komin kiiri arde emin gandi programme o no wano emin ñaagui hen yafuya emin ñaagui yafuya aussi e hoɓe jorimi ɗo guila 3 heures ene paadi min sinno ko sago noon min garanno ɗo paadi hen kono noon yon paam komin tawi añam liɗuɓe bo ene weeli min min mbawano ummiraɓe noon tan saabu ɗum min tawi toon ko teddugal mawgal emin gandi teddugal añam liɗu woni teddugal añam goyi teddugal añam goyi woni teddugal añam liɗu kadi enen so en dañi sago meren ko ni tan footi wade ala hen fotto poɗɗen yaade mbiyen tan ko 30 minutes walla ko 45 minutes nden tawaɗa en dañani sagoji min ɓe ɗum noon konima henno kadi ko gonɗen e dow majum ko ene heeɓo kono ko ma ligguey ene heeɓo kono ko ma ligguey ligguey o on gonat coordination goto gonon neɗɗo goto gonon anni e goto feere wotere miijo woto jaadon le 23 janvier allah hokkon goto hokken sago meɗen hay goto hoto seeru ɗon hay goto hoto ara e galleji moon 3 heures du matin 4 heures du matin ene adda noon kalisaji ganduɗa hoore ma kalisaji galano koore saabu ɗum yiyama wona takkore koko woodi komin kaali bo ɓoɗon ɓuɗum nande parce que onon kaali tan ɓoɗon kaalima min basata on tan kañum noon allah koye moɗon kañum noon allah le 23 janvier pour mesure ɗe pour mesure ɗe saabu ɗum enen gandi ko woni ɗo enen gandi ko woni ɗo so rewi lawol onon ɓeɗo wonɓe ɗo ɗiro responsable uji so allitani ko satti o yooɗi yaltat ɗo salla jeewi ɗum mi min gandi ɗum ɗum noon allah jarama on jarama kono noon min beltinima allah min beltinima ƴettuɓe ɗo komuɗ ɗi foof min jetta demba mbay idiɗo ɗetti ɗo parol min jetta aussi amadel kumba e kumba tofasel e kumba diob e abou sall e mariata diob woni cukka sadou samba ka en beltinima aussi feere fejor kono noon en beltinima mouvement jeere mo ganduɗa hoore ma ene gandi hankkito min joyidirno kono en beltinima bandiraɓe gollinaɓe foof wora salmina aussi mon cher frère Djiby Sarr mo ganduɗa hoore ma hande somi suuse goli ko kañum suusini kañum e bandiraɓe muɗum kono noon Aliou Fejor allah jarama jarama yo allah yo mojere bandiraɓe gollinaɓe foof dendagal coalition buntubi wiyon allah jarama on jarama organisation moon yooɗi feewiri moƴƴiri min mbiyata on tan ko kalifa moon allah buntubi oɗo bilte mo jiya tan ko woni bilte moɗon le 23 janvier so allah jaaɓi oto paɗeni ha 8 heures 6 heures du matin yataw on gaare e centre de vote uji ɗi gooton law kooton law kadi so allah jaaɓi gayoɗon law ɗum woni paadi kadi woote ɗe paameɗe wona woote gooto koɗe laabi ɗiɗi ɗi gootote gooto tan ko commune son guuti commune ha paari gooton départemental kayiɗo sa sowimo a waɗimo e enveloppe a waɗi hen nder koto kon enveloppe o a yahatna niya ɗum e irni carte keddiɗi ɗe walla kayit mo ganduɗon momo yiiɗa haalde innumu o on son welama mboynoriyon ɗum fuurno walla bo gaccon toɗi fami ɗum woni
premier on selli kadi pro weltare jabo nuk ha e ndere birede bodo berne ba mo tan jottu non biyon be bilte on tan biyon ko sam samde ala nili nili par yabe dum de pro weltare ba mo tan ha jottu non bilten yon ko sam samde ngorde ala woni dat dum non tor woni ton ko needi woni ton kadi ko anniya woni ton kadi ko suto pro kamere pro cipire parce que hande on ko be paami on non mon ko be cipire on non salaten non eren ton no vilas parce que ñu di dem ko jeunesse dans le chakal meden rew na chakal meden so jeunesse ni chakal ma non rew be chakal ma atino non bandiraabe men haybe ngarando be ene ngandi ene modde meden kam ke be jaara ton non attention de on jitt fen armode armo wala cardante di cardante di yewrde ni moddi de or medicine de sabunu be wendu di coopérage mabbe sabuji kalise woni saaji be musu Allah jemi so heddi mo balle dili be naata re der galle di be ciora carte de ha laaba non por medicine de du carte de ko carte de woni armo meden neddo fof biro woni walla jinna alama tepere de carte de carte de carte ni dal halew non bandira bala jaram on jaram sumin baro wiide kadi wiido to bir jaram on biyan non kono non en belti mo feen to ganna to organisation hay animation hay bandira bon de na fof ala jaram on jaram min belti mo feen o joodi so Allah jabi manan ko pon dum na de temedere onon bandiraabe gorinaabe mbalitor non organisation emin gandi hande ñalawmor fote mum on ɗanaade on gacci galleji mon ɗon organisation musiqe yimgol basuji hay yimgol seeruji musique hay foof mamin ko komisinaade temedere mbal emin gandi no mbaron hande organisation eko birko hen ko wona kumpa men non père mon mayo nanɗo to bangge sport rewonde ballon goto ko heddi ko noon so Allah jaɓi inchallah kala ko woni laha ma juuri jiru le 23 janvier 2022 so Allah jaɓi inchallah yalla ko tantirene hanane juuri